Ben bir öncül. İngilti Allah subhanahu ve teala İncül-i Dûnulâhu sallallahu aleyhi ve sellem. Fahende İngun diye hala benka Umun kabaru Livrundu Ve hev dihin fuyu livrupa Nalay Ve mekvarka Obhamin lâhu subhanahu ve teala Ve hâli ley Kur'an Ve hulli bi adam fu al salam jul le wurndu sayi ko jonna yi no hal day sayi yo sara pamen koromu tabi wari la subhanahu wa ta'ala wi shahr ramadan alladhi unzila fihi al qur'an hudan lin nas wa bayyinatin min al huda wal furqan faman shahida minkum al shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون غام سبحانه وتعالى لوجم بني كارك سو ودي فرل سو أنا وجم بني إقوار فوقون إدو الله سأقون إنه صلى الله عليه وسلم shaq iji ko lamɓe wi ko so ana hiɓɓi e maɗa han horde lamɓe holli lewru korka ndu yo lewru ndu ndu Allah subhanahu wa ta'ala teddini so jippini hen Qur'an. Qur'an o laato kañum hando jama o ɓanginana jama o ko woni handade o serta ɗum senda gonga e pen lamɓe wi ne e ley ɗum faman shahida minkum ash-shahra neɗɗo fuu jiiɗo mum e moɗon lewru jiiɗo o shahida o wana yiide tan woni mana mum shahida o woni ɗum woni jokka so lewru ndu dari tawi aɗa reeni aɗa selli lamɗo wi falya sum on joomum hoora lewru ndu nde lewru ndu darto nde tawi aɗa reeni aɗa selli baati wala e ma lamɗo wi ana wajjin mbi e maɗa jokka koora lewru ndu ɗum o jokkiniri haalaka o wi woman kana marida nanno so lewru ndu ne yiyete nde ne darto nde tawi a wana cellu naɗo wondi awa ala safari naɗo wondi e dawol lamɗo wi fa iddatu min ayyamin ukhar aɗa wawi yarde fa waktu goɗɗa joɗɗa balɗe hono ko jarɗa nanno shahida ko wiya ɗo ko wana hono yirdu yitere mum o tan woni charɗi muɗum sa a hawri hen a alsilami wiyama lewru dari korka wajji bi jokka ɗum lurnal ngal woni ɗo ɗum woni yalla ana wajjimbini e neɗɗo goto fuu wajibi sona jiira lewru ndu yitere ma ɓi adama ley jama gonɗa alsilama en ɓe yo bandiraɓe ma yo honoroɓe ma ko suulinma ka ko suulinma ko an ɗum suuliniɓe kamɓe du so yeruma e alsilama en mbi jii tabiti ɓe jii ɓe kolli seede en wiyama yiyama modi baɓe kaali alhaalima en kaali almami en kaali aɗa hani ana wajjin mbi ema jokka andu koora sa aɗa silli aɗa reeni shahida o ɗum woni jokka a yiiti mawuri lewru korka wari dari tawi aɗa silli aɗa reeni aɗa hani horde ɗum lamɗo wi aɗa hani horde falya sum koora lewru ndu saabi ana wajjin mbi e maɗa caggal yiyama tawama andu aɗa reeni aɗa wuuri basi walla e ma hoo lamɗo wino joni so nde yiyete nde nde korka dartunde so tawi jokka a sellatna a daw aɗa wawi yarde fa hakke ko jarɗa ko ñande keɗɗa fo joɓa ɗum woni faman shahida o hono so wiyama shahida ɗo en wana hono yirdu yitere mum tan fana laato charɗi sana an e hoorema jiya saabi hunde nde so ana haale wona haala neɗɗo goto haalte man so wiyama lil umum jama o fuu wiyete wana hono ifradu an tan goto sa yii wana annande onno fardu kifaya onno jama sa a gonli geni so wiyama mani iwi hen mani maayi so jama won hawruɓe worɓe jeehi juuli dow muɗum juulde dow mayiti yo farilla ka on farilla so jama waɗi ana heeƴa woɓɓe ɓe darde lewru ndu so yiya ɗum ana wajibi alsilama en so won yiiɓe no ana heeɗa ko heddi ko mais so wiyama jokka goto fuu wiya sana yiya gendi fuu sana yiya wuuro fuu sana yiya a ɗum ka so laati hen alsilama en fuu hawra juuldaka newata ko
dum ndarta jama o wadira dum haqqille hono dum lura ngangal e hono ko jama o lurta do hen ko wala dalil sat dalil wala hen ko neddo wawi tuugade wi ama lewru wi am ana hani hore dum woni dalil wari lay deftere andudan dum woni deftere malikiyan ko deftere ana wi al mudawwanatul kubra ilay hen halama lay on deftere باب أو باب في الذي يرى هلال رمضان وحده في الذي يرى هلال رمضان وحده إلي أن باب أنا حالة أن قال ابن مهدي عن سفيان عن أبي إسحاق عن الحارث بن نبهان عن علي بن أبي طالب قال إذا شهد رجلان مسلمان على رؤية الهلال فصوموا وقال فأفطروا إليكم أنا هالا لين ده دفتر ومن دفتر بيتين هنا المدونة الكبرى دفتر أندا عند النون دفتر مالكي أنكوب النون عند أندا عند هال نفوا عندكم يعني خليل نا عندكم حكام نا عندكم الرسالة فأنا عندي مدونة أو يمالكي أنكوب كان يوم إنجي مدونة أو لين ده دفتر أنا هالا كأو أن هال hala ka be tungi ka fa ka doro yi al imam ali ibn abi talib kan ku wi idha shahida rajulan wi so worbe dido cedima muslimani worbe du al islam en dido be fu be deri be cedi jokka ala ru'yati al hilal wi de lewru yam fa sumu wi kore wa qal o hali lay halak o wi so be jibi be mi be jidu fa aftiru njare قوم علي بن أبي طالب كان كهاد نقفن عندهم وني أبو علي بن أبي طالب علي يصحابة جنولا صلى الله عليه وسلم إبافا نمو كان كبم ثم اتبيه ودب فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم هكئه علي كان كون أبا الحسن كان كون أبا الحسين ونفوهم نولا بيجي صلى الله عليه وسلم إتاني رأبه كهدي كوفو كهدي إسين نولا فوه كان يمكو إيب كان كو علي بن أبي طالب من أولاد وي صلى الله عليه وسلم يندواتر وي علي رجل يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله وي أو قركو قركو جئتو الله من جئتو أولاد صلى الله عليه وسلم قركو ملاك يدي ثم أولاد من أولاد من يدي صلى الله عليه وسلم قركو علي بن أبي طالب وعلي من أولاد وي صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وألي بابه أنا مدينة العلم وألي بابه ومن مين وين قرول قرول أندل أندل فوق وحاور في أمون مين من نار وانقل علي قن علي من أولا سفر نون صلى الله عليه وسلم كان هالي كحال دفتر من بحالة ونمون كير وني المدونة الكبرى وإذا شهد رجلان ويصور بإيده شديما مسلمان السلام إن إلو بجيد على رؤية الهلال ويد بنجي لوردو بدر فصوم من قاري أنا وجب أمور أنكار وقال أهالي كسف أفطروا فتاوي أنكار أنا وجب أمور أنجوك ونجر كم بي كم بودي أمر الدين أبا نن نقن هاني وات ساس سوي آم لورو جي آم أنني يام يبقى كالي يام ألمان من كالي العالم من كالي هجاب إليه كالي مبيا أبدا رفوء واند آن أجابتا وانا كو شريا ونكو جماع أسو لوت ديرتا يقوم كو سأنا حالا أنا يحا أنا وارتا كدا عند فوسنا دوكو من وارتا يحا وارتا من وارتا ولا دليل أنا دارت جمع أن أندب العالم أن يعني حافظ أن ألمان أن تنوى أنكو ana wajin biya mabbe ngonga non so lewru wi am deri ngeli mo ngorda e mudum o tinno da no gatta fu anda ande hore ma immo da daruda fa anda halbe be ko dum godi so tabiti wi be yi be yon yebbe sahib ana hani do ngorda ko andina la ana wajin biya ma andinde lam o wana goddum sana jama o nanne halaka fa halaka nantine tabe alsalame be fu ana ha ana heba mu narra haalda jama o futare ana horda sabi jama o wonda
jama o horda jama o gollida ana wela Allah ko wadi salatu subhanahu wa ta'ala wadi golli jal salam be ko watte hen fu jama watta fu ko watta hen fu fu warda bi siratil jam'i fu yo jama no sabi jama no wili Allah jama no wela mula sallallahu alaihi wasallam fa anu la bi yadullahi ma al jama'a yadullahi ma al jama'a yadullahi ma al jama'a yadullahi ma al jama'a won e hadisa ko wi wa alaikum bil jama'a فإنما يأكل الذئب من الغنم القاسية نلاب صلى الله عليه وسلم أويه نقول دي جمع وجمع ونفن ونطن سببها بلان بطيء أن نقول دي جمع وان حديث مهالي أمور أمجوء ونقول دي جمع مهول لي صفة مويسة أيئي هون مبابا نامباب بيها من ياماما إسابر أتوان فالتو أن دستو كنمتان أن دابر هوري منه توتو كأوسا أن دارو وان تاوان مو tuulina pobbi heɓata so ñaama law ɗum yo sifa hollude tan alsilame ngar gonda e alsilame en gadda e alsilame en so alsilame en fof kawri mbi e hunde nde kawri golli golla fati daroɗa an tan goto sabu nulaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam oman shazza shazza finnar ne fuu mi salay towtade jama o an tan gollata gollata a gollirta e jama o sa towtiki a towtotonaɗa jiide an tan neɗɗo an hani tawe jote gundutu e jama e gollirinde e jama wona e maɗa hunde fof ko gollete ko fulama subhanahu wa taala daardi min min gollida wona hono goto fof gollira hoori neɗɗo fof ana wawi tawi juula ley suudu mum yo farla noon ana sa juuli ana wawi mais lamɓo subhanahu wa taala waɗini e misiide nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam wajimbini e meɗen jeehen juulde gaɗen saf fullaji juulden en fof fuu yo teddinde alsilamagal ngal fa jama o hawra jama o laato sembe jama o laato eyo sabi ɗum hollata yiɗodiral e nangodiral fummere en ko jalteten so juulen en fof daroɗen safullaji worɓe e rewɓe e sukaɓe e ko nandi e muɗum fof fa nulaɓe wi sallallahu alayhi wa sallam so on jaari ngol fof gartiro ngol ɗoto wona goɗɗum sana hollude wayɓe ɓe tomonteenal nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ana kewi ana barkiɗi jeehen makka en fof jaade nde hijjata nde nde nokku goto o hijjata waktu goto o watte jama fuu hawrata ɗon ɗum fuu wonde fa jama o gollide nenno waktu fuu tawe ko wiya jama ana waɗa fof neɗɗo towto en tant goto mbiya a watta ɗum a jaɓata so wona an yiiɗi a jaɓata so wona an nani ɗum celen ɗum ɗum wona golle alsilamu en de ɗum yo mawni kinaare an hen rafi andal ana hen rafi wayde famde duwana jama ana hani waɗande ɗum fu haqqille saabi ɗum ana torra dina ka fa ana yettinuko hitande fuu so korka an daro na so ana yare sana laato luttudiral hakkude alsilame en jama o so on kolodiri tan tippa ko mbimi ko hoolare kañum woni hunde nde saabi ko gonduɗa ko fuu yo hoolare noon mi haali haala defte ɗe mbimi ko heewi ko walli famin ko dawon ko kalmi ko anda fay wallifinɗo ɗum ko heewi modi baɓe jaati an ɗon anda fay hono homo woni ballifinɗo mo dawwona hokkama en halila en ko kalda haala mono ko ɗo tuggiɗa ɗo fof yo defte ko wallita so wallifa so jiiɗa a anda joomum en ayi ayi nenno hoolare andude koɓe gondi ko yo gowanga noon aɗa tinni e muɗum worɓe yeruma en mais aɗa hooliɓe waɗi soɓe guɗɗe koɓe gaɗi ko a sardan ɗum nangga ɗum dewra ɗum Allah subhanahu wa taala hande so wiyama tan yiide lew wona goɗɗum fof sona joomum en yo alsilame en ana e genni gondi a wala e mayri ɓen nani kalnima jottinima mbiya wallahi a juulta murta murtina jama an jama ɗo ana hoolima ana hoolta ko goɗɗo ɗum wona dalilde ɗum ka ko heewi e muɗum ko modi baɓe amin ana kani ɗum darano hunde nde saabi jama o wonno ana wurri fa modi baɓe garti joni ka kañum en kulata ana kuna en huni ɓe jangga e emɓe saabi haala ka heewi hey modi baɓe onon gaɗi onon julni jama o heewi onon kuɗɗe monɗe min pamata waɗini wattini jahilina so an dara ana kaala fa modi baɓe deƴƴino on kana deƴƴinade saabi onon goni joom en sari joom saria kañum woni ha darade holla gowanga fati kula jama o saabi ko heewi yimɓe fof kullul tan ko haalte caggal ɗum tan ka min paama yemin so joomum en paamay soko allah so ngolluɗa ko an darti e charia allah
wala ko killal am ay an han tawe hul fu gonduda ko sulim ma ko umul ko gonnata ko tawe an hawrdi e sarjan Allah subhanahu wa ta'ala an hawr e golle jinulal sallallahu alaihi wasallam so dum hawri tan basi wala e mo pon han tawe daro rom fati kula fati hon wiyata killeda hono ko jama yimbe be jangali anda sharia anda goddum sana kanyum en jey kunudo mun en tan ko mi ko weddum en fukal ay modibabe min pama ay modibabe wana ni batti dum ko heewi e modibabe faysu an andi sharia ka an wajjim bini e mabbe so be nani su nanama tabiti halbe be yo yimbe holnabe e be kani ko ngolla me wallahi kamar jama o ko heewi e modiba jaara cak e jabata fe tabi ko wiete ko tan jomun nan hola fadi nyingi na tawan jomun du kabaru handal an haale e modum tawi wana andu sabi so yo andu do non gollan ko Allah wi ko fayso metti jama an haak darade sabi modiba be so daraki so golla ko Allah wi ko wallahi jahile be so baabti modiba be sharia wa tabita de leydi kess wayno ay leydi aminde sharia wala en kess sare wala hen kas sabbi jahil e be jahil ko modiba wala fuko mba on kali be jabata so on bi be ngatta dum hana hana fe nan modiba be yewa on nok be nam dira sabbi hitani fu an lut dira wala dalil wi de min nan do ko radio wi mi jabata na ko television haali mi jabata television en be e radio ko halta hen ko modiba be yo ala alim kañum en jotto so kaal kañum en du warta so jotto so halda ni en ko sharia ji gondo so won bi o yi fu sana joomu yewi ande yalla ko sharia wi ko dum hibbi e ko haala so haalama joomu en daro jokka yottina jama television o ka wana goddo fu sana yottinde jama hoto radio du wana goddo fu sana yottinde jama hoto mosala en nemaaji ko lam watni jama Allah an nemi ni en ana watti sababu on sababu lam watni en joodi dum wadi sunet am dawaga ana wala dama salta ko dum on sababu ju ko lam subhanahu wa ta'ala hokki ay mo do beete nyaha makka balwe ado pina bama ko do balwe am banga alkaaba jaha safa e marwa jaha madina jaha e nokkuji de fu nyalobo ko alwayi bat lam do hokki jama o dum yo nemaaji ko lam subhanahu wa ta'ala wadi ni en o neema salam watni en jokka so lewru deri teningu tawe hono wiyete motti an nana baba ko an nana to en an nana so dari janne leydi ndi fo an nana so dari kolo kani mali fo an nana dum no neemaaji ko lamdo watni en so wana ko mbimi ko arande atawon lewru dari do e do hakkude rundu e rundu tan woppe tobe nanta fe an la fe yoga o ka juulan idi fatilo tawe woppe andan sabi adda o yulundiray natundira hande lam subhanahu wa ta'ala kanyum wadi neem adna o yuli fu naati ngeni fu laati nokku goto ko wali adna o fu wala humpata ko goto fu wana hala ngeni na leedi sabi dañan ngende wari waray taponka warante dañan ngende wari fay adna o fu horda nyalom goto na yara nyalom goto fu an wayi bat sabi adna o hande nangudir wala fu ko dulli nden waqtuji ana tapir makka dulan tawi min anda e koran tawi min anda ñende arafa makka atawal min anda e jete jami ni mi ngatta dum la yukallifu allah nafsan illa wus'aha tagal awala sababu munar fa nar na keba nande hono ko watte ko sona ko godda do ni godda la do nangi tam goddo tan ko jiida me ada e leedi nanam yi'am leydi ma fu haali ɗon margal ma woni ɗon kabaru ma fu woni ɗon kiite ma woni so jomum en mbi yi'ama tabiti al alim en anduɓe kañum en mbi jeeyi so a nani ɗum e ɗum fo e wonde a taliki ɗum wona ko sharia jaɓata de sabi en tant qu'auto amana sharia de en tant qu'auto amana sharia ɗum fo e wonde mbiya wallahi a jaɓata an adna o fu a hoolta ko leydi ndi fo a hoolta ko ɗum yiɗa ko fu empor tinnade e diine ɗum wana ni won tinnade e diine
woni leydi ndi ko neɗɗo hantinna den ko ana heewi jama ona jooɗi ko laamɗo wiiɗa fof ana waɗa mono fof ana zina ani heewi e nokkuji ɗe fo goyka ani heewi e nokkuji ɗe fo pijoji ani e nokkuji ɗe fo peneji e jambaji e tooñange an e nokkuji ɗe fo yande jama ana e nokkuji ɗe fo jiji en e gendarme en e laamu e ko wondi e muɗum fof ko carto ko fof wona ko Allah jama ana juuɗe ana ƴeewa ɗum fay goto wiyata hen hunde saabu miila wala ko wawi hen jooɗde so jooɗo so ƴeewa diina Allah ana bona so deƴƴino ana wawani ɗum ka mais so wiyama lewru wiyama fof jomum immo daro wiya kayum jaɓata hoolaki goto fof ɓe jama o fof walda e diina sana kañum tan non ɗum kay mawni kinal tan mawni kinal tan mi haali e haala ka ɗum mbimi yoka yimɓe du sona tawi lewru ndu wiyama hakkude tombude jenne fof ko heddi ko fof jomum e miiro muɗum ɓeega galda e diina ɗum wona ko tabitini na jo yimɓeɓe tawe so wiyama yo fulɓe tan sa nani Diallo na Sidibe na Sankare mbiya jomum ɓe ka nandi alsilame ka so wiyama goɗɗum fof mbiya yimɓeɓe min anda fay koɓe goɗɗi ɓe yimɓe fof ɓe daro ɓe mbiya ɓe jeehi lewru ɓe jiyan lewru ɓe jiyan lewru ko hatta ɓe yiide lewru soɓe daari lewru so Allah holliɓe aɗa wawi hadde ɓe jiyan an milta aɗa ɓuuriɓe ana tawi ana moƴƴa tawi kamɓe ɓurma Allah subahanahu wa taala kañum andi lam subahanahu wa taala haqqi en ɗumno hono ƴewde goɗɗo honono wala ko woni na gomo jiiɗa fof a milan jomum wala wona jomum wona laaɓɗo wona deɓowo so wona anna ko nandi ema ɗum yo majjara noon ɗum yo majjara noon Allah ka taggui jama o mono fof yo goto mono fof yo goto fay goto ɓuura bandum sana ɓurɗo rewde so jomum nan ɓurma rewde Allah tan ana ɓurma ana ɓurma hurde Allah ana ɓurma ayo wana hono siina pullo nami bamaranke nami caɓɓatu na ko gombi ɗum Allah illaka fe ɗum ka enen killa ko Allah ko ka goɗɗum fof wala hen sana sa a rewi Allah subhanahu wa taala ana Allah ana wondi e ma sa a rewa e Allah ko wala fof ko jaatum ɗum laamɗo subhanahu wa taala wi ya ayuha alladina amanu la yaskharu qawmum min qawm asa an yakunu hayran minhum wala nisaun min nisa عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون وان تقوكم من جوجي تقو أمجا تقو أمجا أمون كيف دي قوت فوانا نئت سنعان وان تقو أمجا فلاكو أجون حكي حكي مي وان تقو أنا أمير أنت ƴewde neɗɗo fof mo wona ko gommi ko fof omo wona neɗɗo ɗum wona noon woni latade alsilame ɗum woni lamɓe subahana wa taala noddi yimɓe juulɓe ko ya ayuha alladina amanu heewi onon gonɗinɓe Allah so gonɗin ɗon nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam la yaskharu qawmum min qawm ey la yaskharu qawmum min qawm asa an yakunu hayran minhum wonmo jiyata so jawa wonmo jiyata so jala wonmo jiyata so miila o joomum ka wala ko woni ana moƴƴata on joomum ana samtuma ana ɓurma ana e worɓe ana e rewɓe ɗum laaɓo subahana wa taala asa an yakunu hayran min hun ana e worɓe ana e rewɓe du jiya neɗɗo jawa joomum jiya neɗɗo jala joomum jiya neɗɗo nefa joomum laamɓe wiya ana moƴƴata e joomum ana ɓurma to Allah onon e ko e moon tawe jokka oɗon ceerta ko e moon mono fof ana wiya kañum ɓuuri bandum na minen ɓuuri ɓeeɗo na minen goni ni e na ɓe gala ni ga ni ɗum laamɗo yiɗa wala tanabasu bil alqab maani en ɓeeɗo en oɗo noddodira jokka inɗeji e alhaaliji ko seertata on so seenɗa on laamɗo subahana wa taala wi bisa al ismu alfusuqu bada al iman neɗɗo fof mo noddirɗa inde jokka ko wanamo laamɗo subahana wa taala noddiri on ɗum woni on alsilame en tan mais joomum a noddiri ɗum inde wonde ko famɗinta joomum na ko lo'inta joomum ɗum wona laataade duuɓe neɗɗo ana haani tubaade iwa e ɗe kuɗɗe saabi enen ko heewi e meɗen fof a tawan ɗum ana ɓay so wiyama jiiɗo yo dambele na joomum yo foofana na joomum wonko woni fof jokka won jiyata so nani ɗum tan fay so ana anniino fay jaɓata kasi saabi miilan ɓe ka o kalta gonga galta e Allah non ɗum yo miilo ngo moƴƴa fe nokku fof ɗo jaaɗa e leydi ndi hannde fof misidaji moonaɗi Allah ana mahe worɓe andari ana jang
be nefata be bibbe mun en jangi kanyum en e koy mun en jangi hafizo en ana e mabbe hande alimu en ana e mabbe andube ana e mabbe hande an heewi andube diina wana fulbe tan andi diina wana safar be tan andi diina hande ka diina o laam subhanahu wa ta'ala yirwini fa yirwi de fulbe jokka daani safar be daani wofbe daani laam subhanahu wa ta'ala waddi jibbe be andanu diina fe naati diina amti diina allah tabi dum woni ko allah gon ne cialita su jokkuɗa fo dañamo laamu hokki towna joomum mawni na joomum hokka joomum daraja diina ka kamɓe darude e diina ka joni kamɓe kalta haala muɗum kamɓe mbiyate kamɓe mbiyata lew yiyamana yiya fulɓe ka wana loƴiɓe ka keydi caggalno saabi kañum e ka joppi jande nde joppi ko towni ɗumen ko e noon daroɗa en o gonɗa ɗo jokkaɗo moggitiɗo so wiyama hunde fof ko wiyama fof aɗa yedda ko wiyama fof du aɗa liddo ko wiyama fof a wiyamana goa wana ɗum woni wallude diina wana ɗum woni woodande diina wana ɗum woni heedande diina jama o waɗna ɗum haqqille celen ɗum ɗum wala dalil ɗum wala dalil ɗum sendi jama o hebbini alhaaliji ɗi ngala nafa fu wala hen sona torota nan ɗum so lewru so yiyama so tabiti yiyama ana waji mbiya meɗen koore nula ɗo wi sallallahu alayhi wa sallam suumu li ru'yatihi koore so on jii lewru so on jii o paamen ka haala ka on jii o wana so on jii so yimɓe ɗiɗo tan jii so joomum en alsilam en andama wallahi ɓe alsilam en ana heƴa ene wana haala so leydi fuu wii a tawan gelle tati na nayi na joyi na jeegom fuu a tawan ɓen fuu jii yimɓe haalama fa heewi wiyama lewru wiyama nokkumani wiyama nokkumani e leydi ndi gonɗa ana waji mbiya ma jokka koora mais ɗum fuu e wonde siini wallahi mi hoorta wana dalila mi holli mi haali du tabiti nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonde gorko e wiile ladde waɗi laddenke ko baadiyanke joomum anda ko fewi fayno wiyete woni ko haalaka e hadis aji fewi wiyama tan baadiyanke ɗum woni neɗɗo majju huul mo anda ko fayi ɗo iwi wala gendi wala tabiti so wona iwi ley ladde tan waɗi hawri e madina ñande nden ana hani hoorede jama hoora ana ñaami an yare o lamdi yalla koorka nen no waɗayna jama o ɓe mbimo koorka waɗay saabi lewru wiya o wi min o mbami ɗo woɗɗa ga hanki mi yii lewru jama o wimo yii ɓe naɓimo to nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo lamdimo o wimi yii ja o wi yalla aɗa seedo allah yo goto min mi nulaɗono sallallahu alayhi wa sallam o wi gon seedi allah yo goto an annulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko heddi ko nulaɗo lamdaki kadi o wi kalni jama o yaa hon wiyete nanga ko e ɗum waɗi tabiti ana e defte hadisaji modbaɓe ana andani ɗum hunde fati jama o hebbina ko lamɗo hebbinayi fati ɓe tinna ko lamɗo tinnayi e addini yusr yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra ko lamɗo darata on ko fa newo lamɗo darata on fa tinnana on fa tiɗana on fa diina laato jokka torra lamɗo waɗay ɗum fa nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande o nelata moaseu nde o haalni moase o yubashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tuassiru ceyne jama o fati kulɓine jama ceyne jama o warde fewde e diina allah subhanahu wa taala fati kulɓine jama o so tin noon diina jaafi noon du fati tin noon fa tiiɗa hunde ko hani yaafude tin noon ɗum fa tiiɗa lewru wiyama yiyama lewru ndu an hani dartede ñande nden ñande noga e jeena lewru an darte ana hani ko yiye ñande nden so yiya wiyama so yiyama e so won wiɓe jii neɗɗo immo daro wiya yiyay fe mi yiyay mi jaɓata so wona min yii so adduna o fo yii mi hoorta e ɗum wona dalil wala ni woni latade jom diina naso ana yare du mbiya so adduna o fuu yari somi yiya mi yarta ɗum fuu wala dali ko mbimi ko hono ko jama o wondi ko a minen e makko min mbowa hordude ɗum so ko watte ɗum hana watte onon e makko o mbowa hordude onon makka so wona hande de eɗen andide makko hoorta fey ɗum ɗum mbimi hande anduɗen ɗum fuu ɗum yo nemaji allah subhanahu wa taala waɗinani waɗani en won ñalaɗe ƴaɓɓi ruunde e ruunde guindi e guindi woɗɗodira fe
tawan kilooji sappo woni hakkunde maɓɓe mais ɓe anndu fay gooto anndana banndu ɓe o njuula timmina fey tawe ɓeeto annda yalla wonko waɗi laaɓo subahana taala jokka na huunde nde fuu yiitondiri huunde nde fuu yuuli kabaruji ɗi fuu naatondiri hannde huunde fuu ko waali adduna o fuu gooto fuu nanan gooto fuu annda ko haani ndaarede na ko haani yiyede fuu yiyete ana annde mi haalni on di aduna o won nokkuji an ɗon kam ɓe mbawa fay yiide lewru ndu fay soɓe ndaarti ɓe jiitta duuli ngoni toon jamma e ñalooma lebbi sappo e ɗiɗi hitaani nde fof a tawan fay ñande wootere wala lewru ndu hono kammo o laaɓata en joomum en darnan noppi mum en jokka so nanaama lewru ndu yiyaama e leyɗi alislam en fof kamɓe kaɓe kowa ɗum no woɓɓe to raneeɓe to ey so neɗɗo dari e ɗum wi min so wonaa somi yii fu mi hoorata ɗum ka ɗo gonɗa ɗo so wonaa ɗum ka wonɗo ala wona ka a yiyata feydi ɗum fuu yo rafi dawde yo rafi anndude diina yo rafi faamde ko woodi sabi so a ƴeewi diina ka fuu aan ɗo gonɗa ɗo tan woni haqqille ma o a miili adduna o fuu ɗon haaɗi ɗon naangi o fuɗata ɗon yanan wala ɗo gonɗa ɗo wala noon worde aɗa tawe e jamma aan nde juulta ɓeetene tawan ɓe yoga yimɓe nden juulta futuro ana yadduna nde juulta futuro nde a tawa yoga yimɓe nden juulta hono wiyete faji ana yadduna o ɗum fof ana adduna o aan no miidata hunde ni wana no wuuri neɗɗo ƴeewan adduna o e paamuma o fuu hono ɗo gonɗa ɗo ɗon tan adduna o haaɗi so mi yiyay tan wala hen sabi aan ka sikku naange nge ɗo jiyata ɗo nge ɗo nin nange so iwi tama yanay fey so majjorima wonɗo yaltoyta nange ana majjore aan yaltora en nokku goɗɗo ɗum fof anndama hannde wonno ñalowma wa barakatu bandiraɓe amir juulɓe en jetti Allah subhanahu wa taala en juuli dow nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam en calmini on calminaago alsilamaagal banndiraaɓe kasetti momin kaalta haala mum jooni o yo haala lewru ndu sabi taskaama e leydi ndi hitaande fuu sana luural waɗa jama o nangodira yoga juula yoga waasa juulde yoga naɓe to laamɓe yoga udde yoga waɗe goɗɗum ɗum ana haani ko jama o ƴeewa yona ko ngaɗen ni fuu ko wiya ko ɗum woni wartude e ko Allah wartude e ko nulaaɗo ko sallallahu alayhi wa sallam ɗum laamɗo wi en lel qur'an laamɗo noddi en julɓe fuu o wi ya ayuha alladina amanu أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا رب سبحانه وتعالى ندي جول قول إن الله سبحانه وتعالى سنقول إني نلا صلى الله عليه وسلم إن لم ندي كسي ويب ندي الله ɗum woni rewde yamirooje Allah subhanahu wa taala ndewonno nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni rewde yamirooje ko nulaaɗo holli en sallallahu alayhi wa sallam wa ulil amri minkum e daraniiɓe on e kabaruuji mooɗon ɗum woni hooreeɓe diina ɓe yamiroore wuri e juuɗe mum en ana haani ko rewe ana haani ko ndewe ɗum laamɗo subhanahu wa taala wi so on luttondirina on pooɗondiri dow huunde ley diina ka coƴƴe ɗe garte e deftere Allah nde garte e sunna nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum o wi fa in tanazatum fi cheyin so on pooɗondiri fa e seeɗa ley diina o farudduhu ila llah nanno huunde nde sharia muɗum birfine ɗum ƴeewa ɗon deftere Allah nde ko wiya hay ƴeewon sunna nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wiyaako dalika hayr laamɗo wi ɗum ɓuri moƴƴude ɗum woni moƴƴere wa ahsanu tawilan ɗum woni du faamde
e peral ko buri moƴƴuden fuyo ɗum hunde fof ko ɓi adama haaldata hoore ma ni hen tan so miilata so kaala fo yo miilo maɗa wona sari ɓi adama hana gollirde hoore ni en tan diina jaɓata ɗum ni miilam yimɓe kaalimi jaɓata yimɓe mbiyimi famata non ɗum wona no ɓi adama joom diina hani gollirde aɗa hani diina o lamɗo yoppiray ɗum noon lamɗo waɗi diina ka ana halfi dow yimɓe ana halfi e juuɗe yimɓe diina ka ana hani gollirede mi wiyani ɗum woni hunde so wari fo duttoɗon e deftere Allah nde duttoɗon e sunna nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴewon ko wiya ko yalla ana hawrodiri e sari neɗɗo wi yoppata hunde tan kammari miijoji ma e miiloji ma la ɗum yo zannu noon lamɗo wi ijtanibu kathiran min adzanni inna bada zanni ism ko heewi e miiloji ɗi fof atawani e penne noon wona noon woni diina lewru ndu ko darto e leydi ndi ko komin jii hen ko e ɗum mitti tan saabi jama o darta hen sharia darta hen ko Allah wi ko darta hen ko nulaɗo wi ko sallallahu alayhi wa sallam ko jogi hen ko tan ɗum woni nomin mbowri ni noon min gatta mono fuddaro wiya somi yiira yitira mi juulta kalɗo fo mi jaɓata kalɗo fo mi hoolta so hoolare nde wala e diina diina wala saabi ko gonduɗa ko fo yo hoolare noon fayi hunde waɗa hen yeesom a goɗini qur'an a kollaɗo qur'an o wiyama haala Allah jippa yeeso ma waɗa yeeso a goɗini nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam a yiiray ɗum yitira ma ko wiya kanko wi a jaɓa defteji ko joguiɗen ko fo famde fa e arrisala en lahdari en muqaddamati en al ashmawi en khalil en mudawwan en hunde fof ko wonen deftere wala fof mo jiiɗa wallifiɗe deftere ɗum fayi goto mabɓe and yoga muɗum anda fay ɗo jeeya mais hoolare watta so carta koɓe mbi ko gollira koɓe mbi ko s nden hoolare so iwi hakkude juulɓe wala ko heddoto kasi ɗum ko jama o wondi ko ɗum ka wona alhaali lobbota wona haala pulako ka jama o daro neɗɗo fuu mo wona moɓe andinamo kooli kamɓe koye mabɓe na tawe ɗo ɓe goni ɗo joomum woni so wiyama lewru ndu yiyama ɓen jii e jaɓata e jaɓata mi anda ko neɗɗo salorto ɗo dow hoɗum caltoɗa hono neɗɗo miildata baali ko a jaɓata wadde ko hono miildata go ana waɗa an e hoore ma a jaɓata fayi sa hokkama ko woni adduna o fof a jaɓata so penana juulɓe so korna yimɓe tawi ɓe kana hoorde na juulna yimɓe tawi ɓe kana juulde an a jaɓata ɗum hono jaɓirta hono miildata jokka goɗɗo ana jaɓa ɗum heɗum woni ko boni ko no ko a jaɓanta hoore ma ko hono miildata alalimi en e janguɓe wonɓe e leydi ndi noddeteɓe so hoolaɓe so garon jooɗo ɓamma pene de dokka adduna o wiya juulde hen kam ya yeru ɗum ka bata ɗum ka ɗum wona faam wona ni woni diina wona ni woni diina so hoolare iwi e diina wala ko heddi e diina hunde fof ko joguiɗa ko fo yo hoolare noon juulde ko juulta ko yo hoolare noon a kollaɗo wiyama noon nulaɗo juuldi a juuldi noon wiyama noon o hordi a hordi noon yo hoolare ni no yo nana neno o ni fawari e ma wala fof ko poruɗa henna ko kawruɗa e zaman mum en no ɓi adama so a faami ɗum andan diina ka yo hoolare noon yimɓe suɓaɓe e leydi so gara jooɗo hunde fof ko nani e kabaruji fof gara cuɓo daara ƴeewa so hawri e sharia noɓe paamiri ni hawri e sharia e kalna jama o wiya haya ni wiya yiyama nokku maani yiyama nokku maani yiyama nokku maani yiɓeɓe e maani en e maani en e maani en e maani en neɗɗo nana ɗum fof wara jooɗo wiyam seliki mi juulta fey nami hoorta fey saabi mi yiyay sa waɗi noon a wala hen dalili de a waɗi ko jiɗɗa ayi ko jiɗɗa min jeeyi hooram mi waɗan sago am mi waɗan ko jimmi mi waɗan faamu am e wadde ko sharia walda de na wadde ko Allah ko ɗum walda de ko heewi e yimɓe ana miila ko gaɗi ko yo sharia noon so ƴeewi sharia ka honno wiya ni fof a tawan aɗa luttodiri e sharia sharia wona hono fijo ko jimmi tan na ko mbomi tan na no jirrumi hunde nde tan noon woni sharia neɗɗo mo tawata fayi joomum
bi adama mo darnaaki juulde anda fay farlaaji juulde mun anda sunnaaji mun anda mustahabuuji mudum fay ko wiya e korka ko wala fuko andi hen so wana mi ko tammi nangi ho hunukam ko o haadi wala fuko andi hen so na on joom say an humiti an dari lewndu dari ki daraaki hunde de laati ki jokka sanga e leydi ndi hitaande fu so wari so na luttundira ko fu yo rafi fam diina ta mo rafi fam diina ta nula sallallahu alaihi wasallam ko wi ko an anda sharia ji di ko wi ko an anda nula do alaihi salatu wassalam kanyum hali fi sahihayn al-awun bukhari wa muslim wa hadi wa yusumu li ru'yati wa aftaru li ru'yati fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddah riwaya goddo wi fa akmilu al-iddah 3 koron so nji njaron so nji so nji ay kibina jatete won so ya wonon kibbenon baddi chafante subaka mun ko don jo kor kanon du so ndari on lewrnu so nji ayen kibbenon chafante di njulo wiide haa min boowa minen e maani en boowa juuldude min e makka min boowaade minen e senegal min baawa juuldu min boowa juuldude o mbo don ko mbo da en ko tan wa laaton kam mo je wana ko mbo da ko tan laaton dum yo peneji non dum wana goanga dum wana do deri ne wiata e sharia wana min boowa ni na maani en minen e mabbe min boowa juuldude dum ga yo haala tan dum wana dalili ko daroto bangal sharia na min boowa addude minen e makka e min boowa juldude kam moowi addude wana joni min andi ne makka juulta wa waqtuji min amin anda ne makka juulta makka juulta fe joni ni ko aduna on natundiri so tongudiri ko so joni hunde fu an anda nokku fu don dari e leydi fu nanata sabbi hande ka wala do suudi wana do fe leydi men di do atawon hakkunde ruunde e ruunde be do jii njula be do jii ay fe ata ban idi ana ngeendi ngeendi ala bangi mudum anda yalla idi wadi fe ene war daro joodi dum laam subhanahu wa ta'ala yurmi leydi yurmi bi be adam hebbini nemaaji noko vuro lewru dari leydi fu tamana an wawi ande haale nane radioji ngon telefoji ngon goddum won ana jabnaade avion jafa makka nyalom goto ay won do njotto da makka leruji joyina leruji jeego ayotto makka ala ni do jaada do kay makka ni jaba dum ga so radio haal ni ma lewru wi am nokku mani bi a jabata wana al hali wana jom hakille en hana waddi ni wana ni woni al hali so da wari e ma joni darni lewru de hana darade de dum ka ana anda jonno huule ko haani jeewede nyende haani jeewende jeewama won jiir o mi anda ko neddo yettata dum na ko neddo saloto e dum wana ko mojjino goto meede fu e modiba men eden andi ko wi'a e sharia ko eden andi ko wi'a e defte de ko fati wana deftere wande fati ndaro e goddum sabi so goddum haala mun haala mo fu jama o wi'an so wi'a ka yo defte kesse wi'ete hakkilleji kesse na wi'e goddu ar-risala mun jogi den o ar-risala meden o mo abi zaidin al-qirawani eden jogi mun fon andi ar-risala ko ni sa ewi babu goddo hen o woni babu fi siyam babu kalo hal korka ayi an bon ko wi'a ko yusamu li ru'yati al-hilal li sharh mudum ko wi'a ko ana anda ko sharh mudum wi ko ana anda hunde wala hen sarna hilal o dum woni lewru ndu so dari so won yibe lewru ndu so tawama ru'yatun mustafida dum woni jama yi go o yi ido nji tato nji nayo nji ñoyo nji jokka hal tim to don ka hala ma dum woni jama'atul mustafida jama'atul mustafida so yi hunde de go wala hen ne ana andini o jama'a ko fu darta ko fen pum bi ete jama'atul mustafida be fu mbawa fen nayi e nokku man ni ngeni nge gelle de fu galda fe dum du yo mustafida non so lati ki non go wala hen sana horat non nokku gortan yiya me yimɓe ɗiɗo keɓama fuuyo al'adir en ɗum woni yimɓe kolniɓe ɓen dari kolli kañum en jii goɗɗum wala e moɗon sona horde goɗɗum wala e moɗon sona horde goɗɗum wala e moɗon sona horde sa ƴeewi sharha muɗum ko wiya hen ko
afama faato mo yottoto do wala farqa bayn al balad al kabir wa al saghir wa mathal al adlain al adl al wahid al mawthuq bi khabar walau abdan aw imra اذا كان المحل لا يعتني فيه بامر الهلال في حق اهل الراي وغيره واما اذا كان المحل يعتني فيه بامر الهلال فلا يثبت برؤيه الواحد ولو في حق اهله ولو صدقوا ولكن يجب عليه ان يرفع امره الى الحاكم ولا يجوز له الفطر فان افطر كفر ولو متاولا لان تاويله بعيد هذا بالام ساجيب الرسال أودت باب أمني باب في السيان كهالا إيوا نمر مودو تيمي تيدي إيشابان إجيانا هنّي ساجيو شارح أوفو كهالا هن كو أييا كهيوي كو جمع أو لورة سواء أنا يدن ديرا سواء أنا حال سواء أنا إتا فوسا إيوي أتوان biile haalaaji kewɗi ɗi ɗi ngala daliili ɗi ɗum watta so joma o luttodira fa yotto ɗo woni ɗo wona charia jama o luttodirta neɗɗo fuu haanaaɗo a won e leydi leydi ɗo sembe mum woni ɗo kabaru wari on holli yiyaama moƴi baɓe wonɓe e leydi kañum en ƴeewi kaalde e jama o ƴeewi noon ko charia wi ko tabintini yiyaama goɗɗo wala e masana waro goɗɗum wala ema sana or a taƴƴori ka neɗɗo goto fo ko hensatago ni kammbaɗe mere mere ana weela kam tan yarna jama ona e hoorna jama o tawe dalil wala ɗum wawata latadde wawata gasude an nano haala ka o a jaɓata wadde hono mildata goɗɗo ana waɗa o tawama joni fi hokkete hen na jawdi hokkete hen ana wawi milde mais wona fayi hunde heɓata hen fayi wuɗo wala hen fayi goɗɗum wala hen so wona mi yii tan haalama yii fa hande ka ɗum laatiki golle jama o fuu ana hula fay haalde saabu neɗɗo fuu biya ɗo yii lewru fuu wiyete yiyaji wona goa gendi fuu biya ɗo yii lewru fuu wiyete yiyaji wona goa e rafi hoolare naati hakkunde jama o fa diina ka boni jama o an luttodira kammari meere so radio haali mbi on jaɓata so télé haali mbi on jaɓata so ko haala fuu on jaɓata moji baɓe jalta jooɗo almami en alim en hulɓe allah jooɗiɓe mbiyon ah bama konkoɓe haalaji mabɓe ɗi ɗum fuu pene ɗum fuu pene ɗum fuu pene mbiyo ɗum fuu pene o walana ɗum dalili fuu ɗum wona noon woni latade alsilam neɗɗo milanta goɗɗo yeruma alsilame yo fena meere yimɓe kutodira fa yotto ɗon wona wajib neɗɗo mawɗo baaliki wara jooɗo haalna on duulna alsilame en fuu na hoorna alsilame en fuu dow mere mere wala en giɗaɗe fuu sana weeli kam tan mi waɗi hono neɗɗo mbildata ɗum yeruma alsilame mi anda fuu no moji baɓe jaɓorto jokka rafi hoolare hakkunde moɗon e moji baɓe fa yotto ɗon neɗɗo miila yeruma mobbo wara jooɗo yottiki ɗo hulata allah fa immo hen so tan juulna jama o na hoorna jama o tawi heɓa hen dalili fuu wana ni woni alhaali jama ana hani darade saabu ko woni leydi ndi ko enen ko woni ɗomen ɗo ko leyɗi kewɗa ɗon ɗum wala e mum so wona makka enna leydi ara leydi amin ndi ko yirmu ko yani ko hono leydi amin ndi wala e nokku saabi enen commission ko waɗa ko ɗum laatani en moƴƴata arande jama o fay so hono wiyete gelle mon ɓuura hono kiloji ɗiɗi a tawan won jiiɗo onon on jiyata on nanay e juulan faaɓe gaɗa koɓe gattata yo ɗum kano anda tawan gelle al ɓattodiri baɗɗe tati natan hakkude mabɓe hande lamɓe subahana tala itti ɗum commission ngaji anno e nokkuji ɗe fo almami en amiri en hoolaɓe gelle kañum en woni waɗaɓe commission jiiɗo fuu wara haalnaɓe fay so won mbiɗo yii so jomum haalnayi almami en ɓe haalna ɓen hoolaɓe ɓe soɓe kaalna hono commission o commission o jaɓata e ɗum fuu e wonde so ɓendu kaali almami gendimamo kooliɗa no koolirɗa almami ma o noon goɗɗo o du hoolire almami mum noon mbi on du fay gelle ɗe joni ka neɗɗo won yoga yimɓe ka fay so gendini nani haala muɗum so gendini nandanima honno gendi ɓaleɓe ni en fuu wiya jaɓata woni fuu ko wona pulo pulona ko nandi e pulaku fuu so wona ɓen haali fuu jomum jaɓata na wiye so yiyaka hakkude tumbuto e jenne fuu mbiɗo yii fuu min kolda ɗum wona dalili
wanan woni sharia wanan woni din hande lamɓe subhanahu wa taala kañum yirwini din hande joomumen hande ana e nokkuji ɗe gelle ɗe fo alaalimen ana hen haafizo en ana hen annduɓe allah ana hen ana e ɓaleɓe ɓe ana e fulɓe ana e yimɓe fo hande alhamdulillahi rabbil alamin ɗum yo jettoje allah noon jamo ana hani famde ɗum nenno lewru so wiyama jiyama alislam en ɓe mbi jii heƴaɓe alislam en kañum en kaali kañum en mbi jii neɗɗo ana hani hoolade koɓe mbi darade hitande fo so ana salo ɗum won yoga yimɓe so ɗum haalama fo jama ɓe jaran gue ana woodi e moodi baaɓe ana woodi e haafiso en ana woodi e aalim en ka ana min ka ana hawnam ni aalim ka honno jaɓata so wat ɗum an aalim o andu ɗo diina waɗa andi diina e hoolare noon so hoolare wala e diina diina wala ko wiya hen ko aɗa andi charte ko wiya ko aɗa andi mo jangga e ana wawi famde ɗum saabi jama o ko haalata yoga yimɓe wiya he hitande nde wiyama mani en ko jii ko lamɗoyama wiyama wona gonga ɗum fu sa ƴeewuya tawan ɗum fu yo pene noon fu min itti koro muɗum fayi saabi fayi so aɗa hooli hunde nde dañanno jama o haalde fa jokka ɓerde made kula yalla ko wiyete ko wona gonga gelle an ɗon faɗa kaala wiye gendi mani wiyama yiyama min lamɗoyiki ɓen mbi jeeya e feewi hono neɗɗo fenirta dow gendi kurdu gendi ni haale gendi mani haale ley radio haale ley télé mani e mani ena ley gendi mani kañum en mbi jii jama warta kasi wiya on ɓen mbi kañum en jeeya e feewi ɗum wona ko moƴƴi noon min kam mi anda allah wona won yimɓe ɗon ɓe gana alsilam en feewi ɓe gana julɓe ɓe darta hitande fo so waktu o waɗi ɓe natan ley jama o ɓe gaɗa seyɗanako kamɓe du ɓe gaddodira jama o fa jama o fati laato dande wotere so heeɓa julde saabi hunde fof ko watta so alislam en ɓe pamra fo wayɓeɓe an dara fa jokka ko fu ɗum iwa gelle kewɗe e nokkuji kewɗe ɓe keɓa o haqqille enen gamen gar ɗum wawi wadde hiɓɓi e leydi ndi wo wala fuɗɗo commission wala laamu o du wona kañum ƴeewa almami en ɓe e ardiɓe diina kañum en jaata so ƴeewoya so won namɓe hunde du so haalama ɓen e joomum en kaldata laamu o ka ko jogui hen tan ɗum woni rakngaji ko jogui ko e téléphone ngaji ko jogui ko o jama o battoto ɗon so nana so haala so hawrina ko haala kof mais gonga yo gonga noon mine min galda e mabɓe ko heewi ko heewi e golleji mabɓe ɗe du somin jii fo min kalta mais nde hunde ka yo hunde lobbere ɗon ko watte fa jama o fu hawra julda ka leydi gotiri keɓɓe no julden en fo nde wotere so yiyama e leydi ndi yoga yimɓe juula yoga yimɓe calo julde feewi na tawi joomum juuloyi ana hoora ɗum e won ɗum fo moodi ɓe haɓe gaɗi ɗum wona dalil ɗum wona dalil dalil wala tabiti e hadis aji nulaɓo sallllahu alayhi wa sallam kañum julni jama o na hoorni jama o dow haala neɗɗo goto joomum wona fay joɗiɗo ley geni iwɗo baadiya so wari baadiya ɗum woni lattenke garɗo ni en tawi gendi ndi fo korka waɗa hen o wi allah nenno ono on jeeyi kor on jeeyi lewru ndu ɓe mbi min jeeyi o wi min kam yi ɓe gaddimo to nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo wimo an biɗo a yi lewru ndu aɗa seedo allah e goto yimɓe seedo allah e goto yimɓe seedo andu a nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo e bilali yamir jama o ɓe koor neɗɗo goto nulaɗo yamirimo o waɗa noon jama o hoora kambaɗe konngol makko ɓe andanomo feewi saabi so ɓe andunomo nulaɗo wiyatama o wara o seedo allah e goto o seedo nulaɗo sallllah alih sallam yo nulaɗo allah gila o wi ɗum timmi min mo gonduɗa e gendi gotiri juulowo koorowo gendi nanɗa kabaru juulɓe leydi ma hooreɓe diina leydi ma jooɗo ley radio kalna on jooɗo ley télé kalna on mbi on wallahi wana gowa ɓe pen e dow hoɗum ɓe penata dowho neɗɗo ana fenana ɗum jawdi wala hen goɗɗum wala hen hunde fof heɓatake hoɗum neɗɗo fenata dow ɗum de neɗɗo sa ana fena du dañan ko fenani ka wala yidde penen tan fende faggade junubaji ni e ka neɗɗo ka fota suyde allah fa yetto ɗum fo jama an dari alaalim en leydi moƴɓaɓe leydi kañum en du jogui hunde nde fay so hunde haalama kamɓe jaadidarto soɓe mbiya kamɓe kaɓe koola jama an hooliɓe nanno so kamɓe ɓe koolaki jama o fo hooldama
ko ɓe koolaji kone ɓe ngala hen dalili fou sana sana mi walaki tan sona a wala hen dalili fou a wala dalili banggal charia wona banggal sunna nulaɗo sallallah alih w sallam wala banggal fiqi a wala hen dalili fe a wawa hollude dalili sa won dalili gadda min kollete dalili saabi dalili ka a wala hen fe neɗɗo hana wadde ɗum ikhtilaful matali en ɗum haalama nokkuji so galɗa galda hono leyɗe so ana ceeɗi an mbawi tawe ɓeɗo jii hande ɓeɗo jii suba ɗum basi wala ko leydi gotiri gonɗen e muɗum en fu leydi laamu goto gonɗen e muɗum yamirode wotere gonɗe ley muɗum so en kawri jokka so wiyama wonɗo yiya e gelle medɗe goɗɗum wala hen sana so en keeɓi nande ka haalama fa nanama ka yamirode hokkama goɗɗum wala hen sana ko are sa a nanayi ɗum ka la yukallifu llahu nafsan illa wusaha ka sa a nani narra nowru ma anda ɗum dari mais caloɗa saabi mbiya tomato an a yiyay a yiyay sa a yiyay a watta nenno wumɓeɓe ji kañumen saabi kañumen kan jiyata ɗum a banaɓe neɗɗo ka wiyata somi yiyay tawi yitaram nde yii fo won nokkuji an ɗon lewru wawa yiyede hen fewi wallahi lewru wiyatake hen fewi sa yeehi france en na yeehi nokkuji goɗɗe leyɗe rane ɓe fay yiide lewru ko woni ko a wawa yiide saabi duule an e kammo woppe fou fayde wotere gottata fe ɓen en du aɗa darani ana kettini so nani en jiinago ɗum nani fou ɓe koa so nani yiyama fou jokka ɓe juula kamɓe kamɓe to ata darde ɗum saabi won nokkuji an ɗon a yiyata ɓe e carti ko wiyete sana min jiiya ko fay leydi an ɗon so won yiiɓe fou kañumi ga ana keeƴa saabi kañumen ka heɓta yiide feƴ ɗum fou ana e adduna o hande adduna o yurdiri kabaruji ɗi keewi dabareji ɓiɓɓe adama keewi lamɗo subahanahu wa taala yurmi en fa heewi hunde fof ko haalama fou a nanan neɗɗo ma so maayi neɗɗo fof mo joguiɗa e sakiraɓe fou sa waɗi communiqué bono fou nanan ɗo kabaru yettoto leydi ndi ɗum lamɗo subahanahu wa taala waɗini en hunde fof ko waɗi so juulde noon so iidi noon ko noon fou so yiyama ana ande kibaru ana wawi hokkede so haalama e radio leydi ndi fou naran ɗum nde wotere so haalama e télé leydi ndi fou faman nde wotere fou nanan nde wotere ɗum yo nema noon neɗɗo hana wadde ɗum du gara daroɗa kaɓa e ɗum nde haala fou tawe diina ana bona yeesoma an a hillaka jama o yalla na andi juulde yalla na andi farilla yalla na andi sunna yalla na andi mustahab fay korka koɓe korta ko sharia muɗum o darta ko hen yalla jama o faama ɗum mais ñande fou kam hon wiyete lewru ndu ka wari e darade fou mono fou daro tarsi no wiya minen kam mi jaɓay ko bama ko haali ko wona goo na ko wiya ɓeeto ɓa yimɓe hitande fou wiyete kollan jaba yi e de wiya towi no wona gonga fe eyyi ɗum wona ala haali tawi joomum fay anda diin miyen tan sama ko lowru darino tan mbiya o ni en mi wona no woni alhaali diino wona ni woni diin diina ko jokkete noon lamɗo wi ulil amre en wonɓe yesso mom ɓe so an darani kulle moɗon ɗe ana wajibi koɓe gardi e mo yamirore fou jaɓon so luttodirta e ko allah ko so kamɓe mbi lewru ndu yiyama charia holli yiyama ɓe ƴewri charia ko wii ko ana hawri eko charia wi ko kamɓe mbi fay so won ko woni hen kamɓe woni ɓamoɓe ono ka torra fo walnamota mais darade so salo ɗum woni ko bonni sa sali sa tawi eɓe e gonga a heeɓi tunuɓude an a sali wadde ko yamirore koɓe mbima lamɗo wi koɓe mbi ko ndewa ɗum saabi ɗum wiyami haali e fuɗɗode haala ka lamɗo subahanahu wa taala wiya ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa uli lamri minkum wiya fa in tanazatum fi shein farudduhu ila llahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi walyaumi lakhir dhalika hayrun wa ahsanu ta'wila lamɗo wi ono gonɗinɓe allah subhanahu wa taala so gonɗinon nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ndewe allah rewde allah woni gollude yamiroje allah subhanahu wa taala rewde nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ndewe nulaɗo rewde nulaɗo woni gollirde sunna nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam wa ulil amri minkum ulil amri woni al alim en joom en a raay en ɗum woni wonɓe yeeso moɗon so ana kaala haala diinaka kañum en jogui kañum woni hooreɓe koɓe mbi ko jokke so ɓe mbi koɓe noon so luttodirta e ko allah ko jokkan ɗum
on jokkam ɓe ɗumɗo moƴƴude min mono fof wara daro ni en tan ko weli kam ngaɗan nami ɗo wumi min woni e gellel am ko mbimi ko ɗum woni ɗum watte toon fay so wiyama juule so mi wi juultake min jama o hooli juultake eyi caloɗa jama o fuu wasa julde kammaɗe hoolare ma an ɗum wala dalil jama o ka jaaɓi jokkude ma an a wiya jokkata goɗɗo oka kibru naati ema mawni kirare naati ema manggu naati ema an jama tawe gendi ma ndi fan hoolima an kamɓe ɓe jaɓa sa wiɓe fati ɓe juula ɓe jokkete fay so torrano hen ɓe mbiyan ɓe jokkete saabi an woni yeeso mabɓe an woɓɓe yeeso mabɓe so lamɓe subhana wa taala suɓiɓe so joƴƴini ɓe hande kamɓe goni yeeso an a faggata ko ɓe hunde nde mbiya hay so ɓe mbi ɓe jii jokka kamɓe goni yeeso juulan enen kammaɗe jama ano jokkuma soɓe mbi ɓe jii a wiyan jama hay min kam yiyani nden no gelle ɗe e nokkuji ɗe fo jama aɗa lurra ɓe aɗa juula hande ɓe aɗa juula subaka ɓe aɗa juula faɓɓe janggo haala mum heewa yaha warta mum heewa ñuwdiral heewa ko haalte hen ko kaddi wala ñende hitande fusana ɗum laato fitna e baasi hakkude jama o ɗum wala dalil moɗi beɓe an kaani ɗum ɓe paama wala dalil de paama wala dalil saabu jomni e ngala hen dalil fusana min jaɓata ko goɗɗo widam eyi so pulako noon du ana heewi so ɓaleɓe kaali tan hono nokkuji goɗɗo tan ɓe mbiya ɓe jaɓa eyi ɓe kolta ko ɓen ɓe kolta ko jurdi mabɓe ɓe kolta ko haala mabɓe eyi ɓen kaali du so wari bama ko ɗo haala ka warta ɗo haala ka so wari al alim en jotto so suɓa haala ka ƴeewa ko wiya hen ko so sarɗiji ko wiya ko so taɓiti e kalna jama so sarɗi muɗum taɓitay ɓe gotta ma mbiɗo yii fo sa yii fayi hejjere jamma jama ne immine ɓe mbiya jama oɓɓe min jii lewu wala goɗɗum sana hoolata sana ɗum so amminama hejjere a gotta mais so jomum en mbi jii ɓe gari ɓe mbaati ɓe mbi ɓe jii ɓe kolli hakkude mabɓe allah ɓe jii ɗu mbawa suɗede hande kase kam caggal jomum en kam mbi jii ni jokka jawajibi jama o haalete ko heewi ko jama warta faalelo waktuji so haalne tawan so haalnama haalaka suɓete ƴeewe daare téléphone ngaji waɗe jama imminiɓe ƴeewoya soɓe keeɓi hen sahi mon fa ɓe andi noon wori jokkaɓe kalna jama waktuji waran faa hejjere jamma mais ɗum fo wona sarti neɗɗo wiya mi jaɓatade a yoga yimɓe ka wiyana min ɓawi fa min lelli soɓe gara ɓe mbiya min koalmi koalata fe jokka sa ko ha ko jiɗɗa kono mbiɗa a waɗa e saria neɗɗo ana ho ana waala fa weeta yoga fa taƴa koƴƴol so a nani lewru dari nangga hono kom ñalla on ñalowma joɓa ɗum kasi ɗum fo ana waɗa ɗum fo wona baasi ɗum fo wona ko watta fo waɗi e zamane uji sahaba en waɗi e zamane nulaɓe sallllahu alayhi wa sallam wala e meɗen fuɗɗin kammo o e jeeya kammo allah so allah laɓɓini en jiyat so allah laɓɓinayi wala ko mbawɗen ɗum nulaɗo wimin sallllahu alayhi wa sallam so o gari koraka wari e darade ƴeewa ñende nooge jeenay nda toon lewru so on jii gasi so on jii e kiɓɓino salasi so heɓɓi balɗe capantati jokka yona ko ndaare kasi subaka mun o koora ɗum ka saria mum a newi jama wara waɗa ɗum haɓo waɗa ɗum torra